Miɗo salmina on fof, moɗo lanndo si ɗon e jam, hara min miɗo e jam, alhamdulillahi rabbil alamin. Ko sukaaɓe woni ko hewti ko inbox an, lanndii lan haray si mi waaway humpondirde e wonɓe ka force militaire Canada, waaway ɓen yewtude ko honno naatirte ka militaire Canada. Mi waawno noon humpondirde e musiɗɗo meɗen gooto, haray o addanno lan audio, jooni noon miɗo adda mi fijinana en on message ɗon, ok? Haray noon on yaafoto hito an ngon hannde, dormaaji ɗi wonno ko sonjimmi seeɗa, kono no waltaade buy, alhamdulillah. En fait, pour pouvoir intégrer les forces armées canadiennes, no wondi e procédure. Donc, procédure marɗo étape ji. D'abord, premièrement, no woodi critère ji tati ko ɓe lanndi fii on tigi yo waaw fuɗɗaade procédure mum on. Donc, ɗin critère ji tati ji ɗon, premièrement, premier critère on, c'est que ko on tigi ko yo wonu soit citoyen canadien, maa ɗum résident permanent. Donc, ɗum noon ko premier critère on. Résident permanent on ko comme green card ɗon États-Unis. Donc, c'est soit ka citoyen, soit ɗa mari résidence ma on. Deuxièmement, deuxième critère on, ko ɗum ɗo woni on tigi hara no mari minimum 17 ans. Donc, 17 ans jusqu'à 60 ans. Donc, si tawi ɗa mari âge ma o ko hakkunde ɗon woni, en fait, ɗa waawi waɗde procédure ma o. Troisième critère on, ko on tigi hara no au moins no janngi seeɗa. No janngi ko ɓe innata kon, au moins hara on tigi waɗi au moins secondaire mum on. Secondaire mum on, c'est-à-dire ko comme équivalence lycée men on la Guinée. On tigi hara au moins janngi haa lycée heɓi bac mum on au moins. Donc, parce que ko ɗum ɗon waawata ma permettude, en fait, waawata fuɗɗaade procédure on. Ko ɗin critère ji tati ɗon. Donc, mi fuɗɗito ko soit wona citoyen ma résident permanent. Deuxièmement, hara ɗa mari entre 17 et 60 ans. Et troisièmement, haray ɗa janngi, ɗa mari au moins diplôme lycée on. Donc, ɗin non woni les trois premiers critères. Donc, après ça, maintenant, a waaway waɗde demande ma on en ligne. Demande on, tout se passe sur le site. Site on ko force.ca. Donc, so a naati ɗon, a waaway créer de compte. Après, a yiyay ɓe addane formulaire ji ko remplissata information ji ma ɗin. Donc, ɗon waawata kadi choisissude. Est-ce que si tawi ko, parce que il y a deux façons. Il y a deux façons. No woodi force régulière on, no woodi force réserve on. Régulière on ko ɓen ɗo woni à temps plein, golla e ɓen à temps plein. E réserve on ko golla e ɓen à temps partiel. Donc, a waawi kadi naatude en tant que officier et militaire du rang. Officier on ko à partir poste ji on ton, parce que armée on ko métier ji won nder ton, tu vois, ko métier ji won nder ton, comme no civil on no wayri noon, docteur ɓe, mécanicien ɓe, hay cuisinier ɓe fof, cuisinier ɓe, musicien ɓe, fantassin. Donc, tout, kala fayda, hay avocat ɓe fof no ton, kala ko yiyata fayda boulot civil, a taway ɗum ko nder armée canadienne. No mi sikki kadi hay ko noon kadi États-Unis. Donc, chauffeur ɓe ɗum fof no ton. No maintenant, ɗa waawi intégrude en tant que officier ma ɗum militaire du rang. Officier on, ɗum ɗon ko yimɓe marɓe ɓen au moins diplôme université. À partir diplôme université, ɗum ɗon ko officier ɓen. Donc, militaire du rang on ko yimɓe ɓe alaa ɓen, en fait, diplôme université. Hara au moins ɓe mari diplôme bac, par exemple, équivalence on, diplôme bac on la Guinée, quoi. Donc, parce que à partir on diplôme a bac la Guinée ɗon, ɗa waawi waɗde ɗo équivalence. Gouvernement on naɓa demande ko ministère de l'immigration, ɓe waɗa équivalence, c'est-à-dire ɓe reconnaissa diplôme on comme quoi c'est un diplôme, en fait, reconnu dans tel domaine au Canada ici. Donc, à travers ça, ɗa waawi postulde. Donc, maintenant, ça, je vais revenir un peu en arrière, sa udditi compte ma on, ko ɗon waawata yiide formulaire ji ɗi, annda si ko force régulière, si ko réserve, postula, choisissa métier mo faalɗa on, haray métier ji ɗi no nder ton woni ɗin disponible. Donc, sa choisiti ɗin non, a soumeti formulaire ma on, après ɗon recruteur jo hendoto. Maintenant, recruteur jo hendo, après o uddita dossier ma, o fuɗɗo mo traitude. E donc, so fuɗɗike mo traitude, o adda e formulaire ji ko remplissata, o landoto ma document ji ɗin, tout ça, a naɓanay mo. Donc, à partir du moment même, ɗa waawi, ko ɗon waawi waɗde rendez-vous, yiɗon, yewton, posa mo question ji kala ko faalaɗa. Maintenant, lui, il va continuer, en fait, la procédure. Donc, étape ji buy no woodi yeeso ton, ɓe vérifier enquête de sécurité. Enquête de sécurité on, en fait, ko anndugol les 10 dernières années, ko honto wonnoɗa, ko honno wonnoɗa waɗde, est-ce que wona a bandijo, est-ce que a waɗaali crime ji. Donc, ɓe rassuro, ɓe annda ko aadenjo hombo ɓe woni ƴettude nder ton. Donc, après, a waɗay kadi, comment, ce qu'on appelle, visite médicale on. A waɗay visite médicale, a remplissay formulaire ji buy. Donc, ko étape ji, ça prend, jooni jooni yaawi fii seeɗa, parce que hari premier no neeɓi moƴƴano. Premier hari a abboto haa 3 ans, mais jooni fayda woɓɓe goo 5 mois, 6 mois, haray tout est bon. Donc, ko ɗin no étape ji validete petit à petit, petit à petit, haa yaha ko fin, en fait, ɓe sélectionna on tigi. Donc, détail o buy kadi no nder ton, ɗum ɗon fof, recruteur ɓe ɓen ɓurata waawde, en fait, jaabaade ɗi réponse ji ɗon. Mais min ko mi jonni kon ɗo, c'est les premières grandes lignes. Donc, woni kon vraiment, vraiment important, on tigi yo waaw fuɗɗaade. Mi fuɗɗito ko on tigi wonu soit citoyen canadien ma résident permanent. Deuxièmement, on tigi hara no mari entre 17 ans et 60 ans. Et troisièmement, on tigi hara au moins no mari diplôme bac la Guinée, ko inneten kon bac lycée on la Guinée. Donc, haray ko no waawata permettude on tigi yo waaw fuɗɗaade procédure mo on postulant. Donc, haray si tawi question ji goo on ton kadi ɗon mari, en fait, ko mo waawata répondude, haray je suis disponible. Yeah, na problème, na problème fii vocal on ɗo waawi mo fiñinde. Ah, na problème on. Wallitora yimɓe buy ɗon, comme no wiirɗon non, haray na chaque fois on tigi yo aru lanndo on quoi, parce que anndi tan on ga no satti fii. Yeah, ko fii affaire recruteur ɓe ma, bien sûr. Numéro ji ɗin fof no ko site ko mi haalani on kon ɗo fii. Site on innde nden ko force.ca, forces.ca. Donc, ko site officiel armée canadienne o non, les forces armées canadiennes. Donc, sa naati nder ton, a yiyay, comme no wiirɗon non, numéro ji ɗin, numéro recruteur ji ɗin, base ji ɗin, ɓurɗi ɗin bataade. A waɗay woni e ville ma on. Aɗa waawi choisirde ville ma on, ɓe holla ma ɓurɗo ma on bataade. Courriel ji maɓɓe ɗin no ton, adresse courriel ji ɗin no ton. Donc, tout ça a waaway ɓe winndande ma noddaaɓe, yewto. Donc, c'est fof no ko nder site ton, fof no ko site ton. Voilà, en nani ko ɓe yewten ɗo kon, haray ko watteten ɗon, en weltanike ɓe ɗo, en jarniɓe. Haray golle maɓɓe ɗen, yo Allah waɗu barke e maɓɓe. Kala golle on kun ɓe nangi, yo Allah waɗu barke e muɗum, reena ɓe, ayna, ɓanta fii maɓɓe, waɗa hijaabu e maɓɓe e ɗe golle. Haray onon kañum kadi faalaaɓe naatude ɓe, haray yo Allah newnan on, yo Allah newinan on. Haray si ko kaydi on woni ko empêche, haray yo Allah newnu kaydi on no heɓoro, on waawon naatude. Haray ko ɗum ɗo woni ko yamondirɗen. Haray mi weltanike on fota, mi weltanike ɓee ɗo. Yo Allah ɓantu fii meɗen, yo Allah waɗu hijaabu e meɗen, yo Allah waɗu barki e golleeji meɗen, waɗa barki e fayɓe meɗen ɓen fow. Nawnuɓe ɓen, yo Allah ndikkin ɓe, enen ɓe nawnaaɓe. Yo Allah ɓeydan en cellal ngal, wonɓe ɗaɓɓo kaydi, yo Allah okkor ɓe. Marɓe kaydi ɓe, yo Allah tabintin kaydiiji ɗin e juuɗe maɓɓe. Haray mi yewtuna haa waɗo hito wilangil hannde hingil laba ha durmaaji ɗin tawti ŋorrewil kañum kadi, jour repos oti, kono hay ɗaanagol alaa waɗde, ko gollugol, kono alhamdulillahi, goɗɗo ko fewndo ko woni ceccuɗo ko ɗo mo gollata ka. Anyways, haray mi weltanike on fof moɗon, haray mi witani on assalamu aleykum wa rahmatullah.